assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubado ɓuuɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasilne meɗen Nouroudine Hamad Aliou Rahy gorko mo Daara Halayɓe en dewre makko en juurima ɗon dennagal seere mi furankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen arde jodnade bandiraɓe jonde men nde kewɗen jodnade bandiraɓe kala saaha taw ko jonde pulago taw kadi ko jonde teddugal émission meɗen MIROIR mo ganduɗon ko ɓinguel moon baɗiragel moon barragel moon ndewen ni kemi wiide Sali Dia debbo mañam liduɓe lidu bani buuɗi sippa toroɓe sippata jaam li heewi waɗande on wadde noon hannde kadi wonini en bellama tigui e wonde ɗo tigui e laamorgo leydi Mauritanie so wiyama laamorgo leydi Mauritanie noon wiye Nouakchott woni jillu Piindi e ɗo e nder Nouakchott ha joni en jukki gasani taw noon eɗen gondi ɗo e kadi mo ganduɗa kadi ko jumeau meɗen neɗɗo mo ganduɗa kadi eɗen nande e muɗum guila cukago ha ɗo tawno haal pour eɓen kewi wiide kala ko ɓooyi ko gonga woni général Paco Lenol so tawi wiyama général Paco Lenol wiye ko bannum gorko Sali Dia tigui woni en belama kadi jeeyedemo kadi e jaatigueɓe meɗen tigui ɗo e Nouakchott hande tigui eɗen gondi ɗo e nder galle makko ha mbawen wawde ɗowde nde ɗo yewtere walla wawde waddude makko yewtere nde ganduɗa nde kewnuɗen yidde waddude makko guila ko adi hande wadde noon woni ni en bellam no fewi haade men woɗɗoyde hen hay nokku kono kadi ene wonde miñiraguel amen walla taw wiya miñum Paco min mbaɗa wawi tan ko bonam gorko ne wiye Mouhamed Sarr walla ɓurɗo lollide meɗe leñol kañum kadi hande jogini en gaaci ɗi en duusa en yewtere nde wadde noon haade men woɗɗoyde hay nokku ko hokkude jumeau meɗen général Paco Lenol salmina bandiraɓe général bisimilla ma e émission meɗen MIROIR. eyyi assalamu aleykum Sali Dia mi salminima mi salmini Piindi TV guila hoore ha haalaji donc ko weltare tan par ce que eɗen mbawi wiide kam hakkude men comme no mbiruɗani wona hande émission uji men kadi so tawi yurdotama ƴewama ma taw est ce que a famide en mbaɗi jondeji kewɗi tabarkalla machallah mais jonjeji ɗi kadi sa ƴeewi ko ɓuurimi welde hande eɗen mbawi wiide jonde nde kadi hande ko eɗen mbawi limtuɗum e jonde international nde wonno hakkude leydi e leydi hankkadi wiyama international donc gonɗen ɗo ko Mauritanie donc leydi kadi ganduɗa hoore ma jibinami mawmi piɗmi mbaɗmi ko heewi donc voilà ɗum ɗon mbiɗa sikki won anduɓe ɗum won ɓe ganduɗa ɗum ko weltanademo comme no mbiruɗani tan hande kadi e nder émission o eɗen mbawi wiide koye fannu goɗɗo dalilen min gartoy toon par ce que oɗo jooɗiɗo woni Mouhamed Mignam joguiɗo guitare o donc voilà yimɓe wowaɗi yiiɗi émission aji live mbaɗi ɗi quoi donc comme no mbiruɗani ala probléme mi salminima Allah jarama a jarama Seydi Ndiaye en calmini kadi Mouhamed Sarr ko ñaamo ñebbe noon hande kanko joguinen gacci ɗi wadde woni no mbiɗen en calmini ardeɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia moƴƴo nen gueddaɗo salminama juurama ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur men général Kabou Samba Diop mawɗo arde bonnani salminama kon ko ɗon dewtan calminen personnel Piindi kala général Paco Lenol so wiyama général Paco Lenol wiye murtannaji Sénégal naji tawno eɗen kewi wiide maayo wona keerol haali ɗo joni e haalande ma ko ɗo jibineɗa ko ɗo mawnuɗa kono min jiiɗi dumunaji foof général Paco Lenol ɓurmo hirtude ko to e Sénégal min gari ha ɗo hande e Nouakchott min tawi ɗo général Paco Lenol beele général Paco Lenol ko gartuɗo e leydi mum walla ko garɗo hande yillade no waɗanno e kala saaha arde juulade jinnade debbo woni nen Coumba en calminima mum juurimamum eɗen ñagonoma Allah baɗɗo juuɗe e battane moƴƴe nde duusa ɓooyat walla général Paco Lenol ko arti hankkande e leydi muɗum définitivement walla won haaju tiɗɗo gaddu ɗum ɗo ko wayno projet ji taw ko garowo taw ko dummunnaji ɗi ganduɗa ko juɗɗi gonata taw kadi enen ɗammino ɗum Sénégal eyyi Sali Dia ɗon kam mbeɗa andi momi joguen coftal jawanemo bon ɗo kam mi hewani wayrude ɗo so Allah nde wonno jinaɗo debbo ko ɗo woni nde wonno jinaɗo debbo ko ɗo woni ewa oɗo dumunno foof o wona cilluɗo wona kadre cellal te kadi mawɗo moƴƴani woɗɗede ne moƴƴi kala saaha gara kadi ska famide joɗɗa sére muɗum eyyi ɗum ɗon ko ɗum saabi ha garmi donc mi ari kadi mbeɗa addude projet ji ɗi ganduɗa hoorema projet ji ɗi mbiyami ko Mauritanie e Sénégal foof ndendi ɗum nde wonno hande sa ƴeewi game PULAAR o hande ko banggueji ɗiɗɗi foof
donc ɗin projet ji mbeɗa yiiɗi ɗum mbeɗa yiiɗi ñiiɓalol ɗum ɗo henne so Allah jaaɓi donc voilà banggueji ɗilɓe fof moni fof yiito hen hoore mum par ce que ko projet ji ganduɗa hoore ma ko gartam e guem pulaar o projet ji gartam e guem pulaar o haade men artoyde hen ko ɓuuri ko yaajde général Paco leñol so wiyama yimi yangta tan dande muɗum kadi eɗen gandi ko ɗum yewtata pulaagu ngu haade men woddoyde hay nokku dokka meɗen dande inchallah garten jokkude e yewtere meɗen ay bon garen e dañal tan woni morceau ganduɗa hoore ma mbeɗa wawi wiide ko fuuta fof yiiɗi ɗum donc ko morceau ganduɗa hoore ma sa yimi ɗum tan ma mawɓe hewɓe kadi ciftoro ko heewi anani par ce que ko morceau mo fuutankoɓe jiiɗi donc Ahmed enen mbawi yaade dañal eyyi waaw ndeysaan Ahmed mbimami kolko aduna hawni haɓni mi anda fof no wayni aɗa yiya jontaɗo ne yaa cikka ko neɗɗo taw timmani mi jaaɓi ko Allah tagui fondani neɗɗo ne yaa taw sellade ɓiɗɗo jibine taw timmani ene waɗi ko yowde ko yoɗani ƴewde moftude gawri mum e nder fawru mum ene joɗe ne daara ɓawde wowru mum ballidɗiɗo unani kirtude ne lelitinani hoddiɓe ne goye ñamani wonde julɗo fawake crus ha joyde makka yaade juma ɗum sa sikki ɗum cuma puntota ko yimɓe kono ko Allah heccuma darde miñe mawnina hakka potta huɗaɓe ɗo rokka guila gayi guila woɗa ha sakuji makka mara nene ma e bamma dokka bammum sukuma biye makka laaɓi ko mbuɗo jiide leñol so metto cewimo jibinta ko tindol e haaɓe dewgal ene poɗono ceergal saabu joom galle ala ndimago natti saabu Allah ala ko gallo tan mala so ari o bisme o ɓoose o ɓuuce so fayi hodde duuse so basɗo ari galle fo suno hunde hersino daade palo ɓe tummino yuno o wima dañal ko fof ndo ladde wowota ndeysaan waw ndeysaan waw mallo ɗum kirta luɓat sali so luuɓi toɓat so hefti siltat so ɓilew liɓat sa ottane ummat sa mayana tampat jawdi ma sokkima yimɓe ma dokkima aduna ma tokkima eyam tan kaw ɓarade jamde ɓuuri ɓarade waare damdi kannen ɗum ɗon tan neɗɗam machallah wonnin beelam Mouhamed a weltanama ɗo ɗo jaltirɗa ɗo machallah ko talent tigui woni ɗo eɗen ñaagui Allah yo juuto général Paco leñol oɗo morceau aɗumi artoyde eɗo kannuɗa e projet e ma walla gueemo hande ɗo yarata ɗo oɗo morceau dañal o mon fof ni andi ko haala mawko woni ɗo ko deftere dañal ko fonde ladde wowata so diwi ha ñakkima e suudu ma soɓɓora gayna jawdi ma mon fof ni andi ko windande mawde ko haala mawko woni ɗo min mbawi andude morceau o holko jiɗɗa joofade exact e morceau o kadi holno arde ma so tawi a fintan binduɗamo walla a yii ko wayi noon e ko wuura ko e aduna hande binduɗamo walla ka bindanaɗomo kadi holko joofi exact e ko kalta ɗo ko eyyi Saldia aɗa andi ko wiyete ko tan morceau kam ko ɓuuri hen hewde sa ƴeewi ko hunde wuurande surtout dañal haarte dañal ko histoire déjà ko histoire ganduɗa hoore ma ko ɓuuri hawnade histoire o sa ƴeewi 60 walla 70% e aduna o e yimɓeɓe eɓe guura ɗum eyyi par ce que dañal ko hunde dañal hande sa ƴeewi ko phénomène goto ganduɗa hoore ma yimɓe foof aduna foof ko hen dawata
kala pindu ni di dañde hay muynowo ɗo joni sa weedi ɗum micro ska faami rêve muɗum ko dañde donc dañal woni fof e ngal ɗon dañal kadi sa ƴeewi ene manque ko wiyete ko nunɗal faami par ce que aɗa wonde sehil ma taw ni ko onon picci anani onon mawnidi Allah waɗi Allah uddita ɗum une fois ko dañi tan ene heewi waylade aɗa yeeɗo men mawni mo jiɗɗa yumme baaba aɗa yeeɗo miño mo jiɗɗa yumme baaba aɗa yiya ɗum a faami de e koddiɗo ma aɗa yiya ɗum e gueɗe kewɗe donc ko ɗum waɗi ɗon morceau o waɗi impacté sa ƴeewi e aduna o mi wiyanimo hay par ce que kala keɗiɗo ɗum ene waɗano ene yiito hen hoore muɗum quoi par ce que hande enen mbawi wiide sa ƴeewi sa hongi galle goto ɗiɗi tati nayoɓo sa naati ma taw won gurɗuɗum ma taw won jooɗiɗo ɗon ganduɗa hoore ma ska fami nden ɗon caɗele wurata donc ko enen mbawi wiide ko éducation woni ɗo ko findinde ko hirjinde anani de surtout est ce que a faami de wodande holno ardema bindol ngol arde ko an windi wala bindol ngol ko min windi bindol ngol par ce que bindol ngol morceau arde am koye aɗande so tawi a ɓooyi yaade sa ɓooyi yirlade tan wasata est ce que a faami de to yitere ma fayi wasata ko jiiɗa donc morceau arde koye fansam jaatigam wonno est ce que a faami de garmi jippimi galle makko jiimi carrément komo wurde ɗon caɗele anani jammo fof kadi nomin somin gummimi concert min garti somo waɗnami ataye kadi ko ɗum o yewtantami faami caɗele mo jogui mawni ko ganduɗa hoore ma kamɓe jiiɗi yummo e baba mawraɗo jaɓani yeccitade ɓe jaɓani wallude ɓe est ce que a faami guila dañi tan hankkadi koko wayli jaɓɓal dañi tan dañi sehilaɓe woɗɓe dañi yaadiɓe woɗɓe est ce que a faami hankkadi ene wayno koko eli famille mum ni donc mo nettilinami ɗum ay donc ɗino on ɗon histoire kañum rokkimi inspiration windude morceau quoi voilà donc ko ɗum hokkuma inspiration bandiraɗo gorko général Paco leñol ha mbawɗa windude nden windande somin paami mbiɗa ko so diwi ñakkima ha suuduma soɓɓora gayna jawdi ma fit so neɗɗo dañi jawdi yo wat ɗo foti wadde ɗo somin paami jiɗɗa jofade ko joguiɓe woni no mbiɗa ni eno goppi miskineɓe mumen mbaɗana ɗumen enen goni samba allare no jotfuɓe mbiyata en jaaha mbaɗoya banggue goɗɗo goppa bande mo poɗɗa waɗen ɗo a waɗira ɗum fa sifta sababu nde Allah jaaha mbaɗira sababu nde yeego te eɗen gandi hande ɗum ene heewi ɗo e oɗo aduna gonaɗo ɗum noon tagui c'est important ngol ɗo jumol woni ko wiyete ko so tawi jumol findinani waajaki ngol jumol haydara ala ko firtan neɗɗo o wadde machallah joni so tawi en garti e mbinɗa ɗo guemo yarata ɗo hande artiɗo on projet ji gadduɗa hande so wiyama rappular tan général Paco leñol siftorte par ce que nde muusi nde metti nde ko haalde gonga ɓuuri kadi ko mbiyata ko gonga welani kono nde muusi nde metti nde ganduɗa ko dundu lewaka taw pour wiye rapport haalpular weeɓani aɗa jeeya idiɓe ferde lawol ngol ha nawɗa rappular o e guure meɗen Fuuta ha yaaji guila Mauritanie o ha Sénégal hankande ha suka meɗen fof batti rabbe hande ha rappular yeehi international oɗo morceau hande mo kalten ɗo woni dañal ko fof nder ladde wowata min en 2008 2009 mboɗomi Gabo Port-Gentil kono kala ñande nanmi e nder marché Port-Gentil ko kanko nananmi omo yima te ko fulɓe wonɓe to won jimnatamo wadde ko famde hankandi yeehi international ɗum noon faade joni eɗen gandi 2008 faade joni ko duuɓi hande kewɗi seeɗa ha jibinanoɓe ene hande puɗɗima wonde seemedɓe ɗum noon ko yettere Allah wadde ko wiide hande arti ɗo mbiɗa guemo beele hande Paco guila yalti wuuro ngo ene andi ko fiire banggue Pulaar ko yama wonko jiibi hen walla won place uji goppani ene arti pour heptude place muɗum walla ene arti pour renditinde ɓesgu muɗum walla ene arti pour feenidde rap Pulaar mo ganduɗa ene jeeyano e sosɓe ɗum ɓe eyyi Sali Diam weltanmama no feewi e namdal baɗa machallah ko namdiɗa ko kone waɗi fayida machallah anani ko wiyete ko ala ɗo yano arti kadi to wonno eɗen gandi holko wone ardade holko wone wonde on formateur on fondateur holko wone wonde on leader déjà ko fondation woni foof eyyi kala ko mbawɗa yiide hen après ko modification tan wiyete donc eɗen mbawi wiide hanki ko minen
hande kadi ko minen par ce que ha joni Allah waɗi emin ɗo donc min ɗo min dusundire sukaɓe ɓe kala ko sukaɓe ɓe mbaɗi kadi puɗɗi ɗum ko jeesa men minen donc haydara hesɗani a faami min mbawi wiide carrément hande komin superviseur uji par ce que des fois aɗa yiya miñana bonna nani de kartuɗa ɗum mbiya ɗum carrément ko mbatta ko wona ni ko ne eyyi jiya miña fewno kadi est ce que a faami de voilà mbaɗa ɗum encouragé donc ko ɗum ɗon woni ɗon so tawi artama kadi gartuɗen tan kadi est ce que a faamide ko susnude sukaɓe ɓe wiyaɓe carrément koɓe mbaɗat kono moƴƴi koɓe mbaɗa kono juɓɓe ɗe rewi lawol donc ha joni tan ko arde wideɓe tigui rigui ko enen ndendi golle ɗe donc pewnen tan ha ɓeydo fewde donc mbeɗa sikki ɗum woni ɗon ayi mawɗo wonɗo wawi yettade walla ko wonɗo wawde yettinde konngol mum a famide to suko wawa yettinde ɗum mawɗo won ko wawi yiide ko suko yiyani a faami mawɗo wonɗo wawi haalde kadi est ce que a famide heeɗe taw suko kañum ala on ɗon opportunité donc ko ɗum saabi minen mawɓe ɓe min gara kadi est ce que a famide kala ɗo ganduɗa hoorema ene sattirnoɓe kala ɗo ganduɗa hoorema ene waɗanoɓe caɗele min ƴeewa aussi wadde uddidde ɗen ɗon daaɓe anani de kamɓe ɓe mbawa continue mission maɓe goni e dow mum o mbeɗa sikki ko ɗum ɗon tan addi en ɗo henne comme no mbirumami ni caggal kadi jinnaɗo voilà gartene leydi ndi kadi donc hollude kadi ha joni ko ɗo jeyɗen gonga woni no mbiɗen ni Paco ko Sénégal naji Paco ko Mauritanie naji to jaaɗa hen foof toon jeeyɗa ka polyvalent ɗum ko yettere Allah caggal nde garɗen ha ɗo gaddana meɗen deuxiéme morceau meɗen inchallah beltiniren ɗum bandiraɓe morceau men ko la loi c'est la loi par ce que eɗen gandi tigui rigui aduna hande no heewi ko wiyete ko injustice donc injustice hay nder galleji ɗi injustice hay beddaji injustice onen gandi carrément hande ne tampinen tigui rigui donc quand on dit la loi enen poti respecte de loi wona tan wonde gouvernement walla ɗina fruji quoi donc hay nder galle bel sikki won loi batteɗo ɗon aɗa foti respectude ɗum ha sali la loi c'est la loi camarade gouverneur la loi c'est la loi la loi c'est la loi la loi c'est la loi Sali la loi c'est la loi camarade gouverneur la loi c'est la loi mon capitaine citoyen paisible la loi c'est la loi c'est la loi. Quel que soit le grade que vous avez, sachez, vous n'êtes pas infaillible à vos fautes. Mais quel que soit le grade que vous avez, sachez, vous n'êtes pas infaillible à vos fautes. Vous devez payer, mais quand la loi est faite, salut, pour être exécuté, vous devez payer, mais quand la loi est faite, salut, pour être exécuté. Le fort, le riche, le faible, le pauvre sont tous égaux devant la loi. Le fort, le riche, le faible, le pauvre sont tous égaux devant la loi. La loi c'est la loi. Camarade gouverneur, la loi c'est la loi. Mon capitaine citoyen paisible. Ya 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 ya, la c'est la loi. Salut John. La loi c'est la loi.
camarade gouverneur. La loi, c'est la loi. Mon capitaine citoyen paisible. Oh. La loi, c'est la loi. Hey, la loi, c'est la loi. Personne ne doit être exécuté. C'est une honte, c'est une mauvaise œuvre. Vous détruisez la nation au profil de votre intérêt. Égoïste parvenu, c'est de la violence. Un maman dans le lointain, une cloisonne, c'est votre glas. Tremblez, fouillez, cachez votre face hideuse de lâche. Le pour vous est venu de payer. Vous avez failli à votre tâche. Mon commissaire, soyez juste. Mon lieutenant, soyez juste. C'est une sage recommandation. Mon commissaire, soyez juste. Mon lieutenant, soyez juste. C'est une sage recommandation. Si vous vous sentez visé, changez de position. La loi, la loi, la loi, C'est la loi. c'est les gars révolutionnaires là. C'est Saint Christ. C'est ça. La loi, c'est la loi. La loi, c'est la loi. Mon capitaine citoyen paisible. La loi, c'est la loi. Oh, oh, ah. La loi, c'est la loi. Piindi TV. La loi, c'est la loi. Capitaine citoyen paisible. La loi, c'est la loi. C'est la loi, la la. C'est la loi, la loi. C'est la loi. La loi, c'est la loi. La loi c'est la loi machallah on goni weltanaɓe no feewi bandiraɗo gorko walla mbiye jumeau général Paco Lenol e dendi Mohamed Sarr walla mbiyen meg Lenol machallah on jaltini ɗo talent kadi baɗɗo fayida meg kadi ene mbawi wiide kadi koye talent ji kesi ɗi ganduɗa hande kadi Piindi ne wawi kadi taw kadi ne jeeye kadi ɓe ganduɗa par ce que wiyama Piindi tan ma wi ko télé international fulɓe wadde noon so tawi kadi hande kadi woni ni en kadi tawde kadi jeune talent kadi baaɗo no Mohamed Sarr ni ɗo e nder Nouakchott taw kadi ko minimum général Paco Lenol wawi arde jeeyede kadi e nde ɗo yewtere ɗum kadi découverte kadi baɗɗo fayida wadde ko bellamma tigui général Paco Lenol en gari hen ha ɗo ko dokkanoɗon hojomuji puɗɗima hubde namdalam tan cakkirigal ma gara mbaɗa konngol ma mbayni dutten kadi hankan duusiren kadi yewtere nde woni 3e morceau ma garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo ko woni no wiyani général Paco Lenol hande nanɗo e nder Mauritanie hande so wiyama rap tan rap pulaar ko gonga banggue Sénégal o ene waɗi rappuji haalpureɓe kono ko banggue Mauritanie o ɓuuri wawde jogade rappureɓe haalpureɓe ɓe ganduɗa hande ɓuurɓe wawde heftinede e leñol ngol e banggue rap o holko hokki ɗum Mauritanie naaɓe ɓe an jangguima hokku ɗum sa ƴeewi wona haydara ko adade hunde nde tan ko yawde adade hunde nde sa ƴeewi rap pulaar ga fuɗɗi ene wayno hande rap wolof sa wiyama wolof tan ene gandi ko Sénégal donc voilà te a wawa wonde Mauritanie aɗa rap wolof ha daɗa wonɓe toon ɓe a wawa wonde français est ce que a faami de a wawa wonde Mauritanie najo ha mbawa rap français ha daɗa français ji a wawa wonde Sénégal najo ha mbaɗa rap États-Unis ha daɗa américain ji mi anda sa faami donc ko ga fuɗɗi ko fuɗɗode nde ko ga ko ɗum saabi donc te kadi no fuɗɗi ga ene sa ƴeewi hande a wonat rappeur par exemple
gona rappeur mauritannajo ay déjà influence nder legal ngal sukaɓe ɓe miñiraɓe ma ko hen ɓe mawnittu quoi donc ɓe jogo facilité ay ɓe jogo facilité wadde rabo tranquille quoi par ce que ko hen ɓe saɓe pijir hunde sa fijirani ɗum a wawata andande ɗum hunde quoi donc voilà ɓe pijir ɗum tan voilà ko adade hen fijirde ɗum e ɗin affaire ko ɗum Allah waɗi est ce que famide ɓe dañi hen ko wiyete ko facilité quoi facilité yeah général Paco leñol jiwɗa jillu Sali Dia e nder Nouakchott walla wiyeni jillu Piindi TV hakkude Sali Dia e banu gorko Ali Fall adda ha ɗo e nder Nouakchott tawni addu noon ko sababu jeeyaɗi hen ɗi ko miñiraɗo meɗen kadi sehil men waɗanoɗo soirée mum ne waɗi men marraine woni Tafasi ɗo e nder Nouakchott kono kadi garɗen kadi jañuɗen hen ha kadi Paco leñol woni hen kadi jaatigui men en woni ɗo yontere nder Nouakchott en bismima hewɓe en mbaɗi feere yindirde hewɓe e nder Nouakchott ɓe ganduɗa ko heftinaɓe wawde dajjude mumen jewte par ce que ne anda ɗo téléji fulɓe so tawi nan ɗo ne kewani kadi ko woni télé Piindi TV hande ko télé international fulɓe ara ha ɗum mo guila Sénégal ara jillu muɗum ɗo e Nouakchott holno jiruɗa ɗum bon en fait Sali min mbiyatmi ko déjà so tawi Piindi waɗimo choisir a woni élément Piindi TV ɗum ko gartam manggal e nder Piindi par ce que déjà mbeɗa anduma mbeɗa andi volonté mo joguiɗa mbeɗa andi est ce que a faami de cuusal maɗa a faami par ce que déjà wonde debbo a faami jogade ɓernde gorko tan déjà ko affaire goɗɗo par ce que kala ko jiiɗa adun ko cuusal ko mbaɗɗa ko ɗo henne debbo tan ɓolo Allah e nelano muɗum est ce que a faami bon hewani rewɓe suusɓe ɗum walla hewɓe suusɓe wadde ɗum quoi ayi déplaçade leydi te kadi mbeɗa andi ko adduma Mauritanie ko ene wawi nawdemo France ene wawi nawdemo États-Unis ene wawi nawdemo Afrique centrale ene wawi nawdemo e nder Afrique de l'Ouest o foof anani par ce que déjà aɗa jogui cuusal mum aɗa jogui coftal mum donc ɗum ɗon kadi aussi ene moƴƴi kadi yimɓeɓe mbawa andude ɗum e Sali Dia donc voilà parce que c'est pas facile ko addunuma ko ɗo ene ko marraine wonno on wawi aɗa wawi wiide carrément ko ɗum wonno et puis gasi donc so gasi ɓonda paɗe ma jaaha comme tout le monde donc hewɓe ɓooyi waɗede marraine aji taw koye téléji liggoto taw koye ɗin affaire uji mais ɓe jaɓata wambude walla wiide tigui rigui est ce que a faami de eɓe ndondo ngal ɗon meccal ɓe taccini ɗum maaji donc an aɗan waɗa mission baɗɗo fayida te mission mo mbatta aussi Piindi ne foti wattude hen hakkille ande tigui rigui est ce que a faami de ko ɓuuri wawde nawde télé ɗum ɗon ne jeeya hen par ce que déjà ko nawat télé ko eɗen gandi ko communication ko nawat télé a faami ko haalo pulaar mbiyata ko nangue yornata ko hollaka donc il faut ko daña surtout anani de neɗɗo jogotoɗo surtout tambotoɗo on ɗon mission pour wawde yettinde ɗum tigui rigui donc Sali ko wiyete tan yo Allah jutno ha juuta anani ko adduma Mauritanie ko kadi yo waɗ ɗum e nokkuji goɗɗi walla yillitma e aduna foof par ce que ko ɗum aduna fati e Piindi e hoore muɗum par ce que Piindi ene foti wonde international te kadi omo jogui yimɓe ɓe ganduɗa hoore makko ambassadeur uji ene mbawi nawde Piindi ha yettodo fayɗo inchallah Allah jarama a jarama Seydi Ndiaye wadde noon konngol ma mbaynigo garen gudden yewtere nde en dusira yewtere nde 3e morceau ma haalawol konngol eyyi bon kongolam mbaydigo Seydi Dia donc voilà ko avant tout d'abord ko weltanade surtout notre caméraman Ali Fall donc voilà so wiyama Ali Fall noon haqqillam min nawatan ɗon koye Guellay fami ndeysan ko tokor Guellay Ali Fall te so yimɓe mbiyama Guellay Ali Fall yimɓe fof gandi ko monument anani de ko monument e nder fulɓe eyyi te kadi kanko ne vraiment omo waɗa golle baɗɗe fayida tigui rigui anani de te ɗum ɗon hande mbeɗa wawi wiide so tawi ko équipe wonno mbeɗa wawi wiide équipe ma o timmi quoi e weltanade surtout dendagal yeewiyankoɓe Piindi TV donc les fidèles est ce que fami de yeeɓiyankoɓe donc ko wiideɓe tan yooɓe continue yooɓe jaggu hen yooɓe mbaɗa encouragé par ce que ko ɗum tan wawata hen nawde yesso tigui rigui par ce que eɗen cohli ɗum enen e koye men e aussi wadde ziar jinnaɗam debbo woni Coumba famide nene Coumba wiinamo yo Allah ɗiftinmo ko
rokkamo cellal par ce que min cohlimo ha yesso donc voilà ɓe miñiraɓam ɓe waɗi ɓe ziar kamɓe foof mi weltanmoɓe kongolam kam ko ɗum tan wiide carrément que yimɓeɓe projet ji ɗi Paco nden hen nden ɗo e Nouakchott projet ji ɓoyata ni mi yaha Dakar par ce que mbe jogui kadi laaɓi goɗɗi ɗi mbaɗanmi anani e nder Fouta to inchallah mbe jogui ko concert aji mais haadata kadi momi artu kadi pour les projets donc le morceau joni haade men yaade e morceau ma ko jarnade bandiraɓe ɓe e yettudeɓe kadi e salminde notre frère Sadibou Ndiaye hande omo jeeya tigui e jonde nde tawno mino heewi wiide ɓe les caméramans c'est les hommes de l'ombre Ali Samba Ndede Fall jogui en kabirɗe kono mon to sawdi ɗum eɗen gandi kankone ko artiste zone talent kadi yo panmo to e Fouta ko jahowo inchallah min kadi c'est mon frère préféré kam fo eɗen jogui mabɓe yakar ne wawi wonde ɗoɓe jettini leñol ngol e banggue musique moɓe jaari on tawno mboɗo heewi wiide leñol sone anniyi barkinde sene anniyi fewde dañat fofoof e mon fof kadi yo banggue mo heedi o tan ko mbiyata ko yo fondu tan lotta mon fof banggue mo heedi o fiiro oɗon banggue ko ɗum woni jinguere leñol on fof so jaggue banggue muɗum ma feew wadde noon enen woni ni en beelammo no feewi kadi hande kadi ene jeela ñalawmaji ɗi ganduɗa ko mbaynigo meɗen tigui inchallah eɗen paati to e Sénégal Ndiaye wadde noon ko wiide bandiraɓeɓe foof guila garɗen ɗo faade joni ɓe jiinoɗen ɓe e hemnoɓe kadi wadde déplacé guila galleji mumen gaari calminen teddinen e bisminoɓe galleji mumen ɓe Allah jarama ɓe jarama ɓe kaɓani ɓene mataw ko temps woni mo hokkani kono en jarnimamaɓe ko heddi ko en jetti Allah en jetti jinnaɓeɓe en jetti tigui ardi galle ɓe nde tawno so lendu yari karaw yetto Allah yetta lawƴoɓe kore sene mbaɗi déplacé e guila Sénégal ha ɗo en gaddi kadi télé ɗe ko kamɓe tigui jaaɓi ɗum wadde en beltanima kaw meɗen sehil meɗen mo ganduɗa ko foof o meɗen woni directeur men général Kaw Samba Diop mawɗo ardi bonnani kala ko yiyaɗo ko feewi ko moƴƴi fof ko kanko o jarnama en beltanima miñiraɗo o walla mi yo bandiraɗo gorko Mohamed Sarr denɗam ñamowo ñebbe o min noon woni ni kam kadi hande mi beelammo no feewi par ce que mboɗo andi tigui ko waɗata ko min de kam o heeɓi kam te mboɗo andi no heeɓirimi ni mo heeɓiri noon wonɓe wadde ɗe ñaganoɓe Allah tan nde Allah jurnata balɗe moƴƴine battane Allah yettinaɓe ɗoɓe jiiɗi yettade ɗo e arɗo ha yettina pulago partout dans le monde kala ko feewi e yewtere nde guila e jonde nde ha e haala ka ko Allah subahanahu wa taala o kala ko ngakki hen ko enen ko wonano ko ɓuuren men kewɗen wiide ko neɗɗo timmani kono so wonano min jiiɗa wadde hay hunde koko fewani koko feewi tan jiɗɗen non kewɗen wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan dume mum Allah jarama on jarama général Paco leñol jeehe min gaddiro ko wango sono mbawi dimbade addu jungo nda jungo ala Paco woto wat min gaddiro ko wango sono mbawi dimbade min gaddiro ko wango sono mbawi dimbade addu dungu da jungo abbugaɗo mbeɗo wongo sumi diwi momi denko no hoyto wayno balla tango acci konde mbeɗa ñengo acci konde mbeɗa ñengo acci konde mbeɗa ñengo pulago notti min noti min gooli min mati min pirtetadi jinkal pulago memin ɓoɗ min parnoro guila tuuba caay utti alwalta domol hay paɗalare sawru laɓi silam ɓe joyi cuuɗi tuɗi ɓe ɓedde kutaka sa galaɗe lawaɗe conde tubbe mangel kundal e burgal naybire kosam goɓe goɓe jille puɗɗe bombaba jooɗo kono tinde daare bire mutal naage baale jare beccure kay mare lacceje care fosemeje jare ɗam foɓe kanko fenno so tuppere fuɗi gaɗo welti lalle pole dow jeen ideyde dewɗe kecci ɗi kalaɗe joni ɗi ngala fadde peeri faade fuutey kummalo min gaddiro kwango sono mbawi dimbade min gaddiro kwango sono mbawi dimbade addu jungoɗa jungo abbugaɗo ɓeɗo wongo somi diwi momi denko no hoyti wayno balla tango acci koɗo ɓeɗo ñengo mi wino noon momi nangu bongo mi fayo e fongo maayo
Ripoko maro Sidi nyam fungu Yo yimɓe njal Yo yimɓe njal Yo yimɓe njal Yo yimɓe njal njale Piindi njale Sali jajal Ali fal jal Saat bu jal Met Lenol jal Paco jal ngare mbaɗen dental ɓuri ceeral mbiɓe dewgal dental waɓe ceeral kuɗiɗo mbaɓe goto ta to cippirta gaynak so dekkani len ɓirata hunde nde wona bettere pare dañƴi fo gontiɓiru ne cippire natti gaƴade ko haare polat fo ware jeɓatami yeɓata leñol ngol no hoyne calima ko bandam fiye wayne haymi maymi lelobo ɗemgal ngal yoolo ma jaranam haɓede jeera wal mi faltaki ko sim karabata joom kaal haala bel ko guilo waɗata ham hoola hay sin meɗen hella watta ngal beele mette dima ko pullo anda ɗemgal ko pullar mulɗude ngal waɗatama andude ngal ko yidde ngal worsinde ngal ko ɗum tagatama andude nafoore maggal nafoore maggal min gajiro ko wongo sono mbawi nimade min gajiro ko wongo sono mbawi nimade addu junguɗa jungu abbugade ɓeɗe wongo e somi diwi momi denko e mawitu mayno balla tango acci konde ɓeɗe ñingo machallah machallah